Bismillahi Rahmani Rahim. Cergal. Cergal. A cergal. Ibuliisa no dadii haɓɓitii no fewjana resindirɓe cergal. No haɓɓitii o lancay kala ko wi'aa pottal. No ɓisoo hakkunde welduɓe, no sowonsina e nder ɓerɗe. No weeɓitana mo kala ellaaji ɓeya luttuɓe. Ɓe loŋinira ellaaji haa ɓe wonta ko ɓe ayruɓe. Yo Alla dandu kala julɗo sowonsinande o bonɗo, kono yo mo heɓu hakkil e welduɓe muññondir. Wota mo loŋo ellaaji ɗin, yo mo annditu nafooreeji ɗin. Ka mo fi'u men huuwondiray, yo mo suɓo baraaji ɗin. Si seytaani sowonsinii haa ngaynguuji ɗuuɗii, yo mo moolor Jooma Seniiɗo, yo mo uuzu sownditoo. A'uuzu billahi mina sheytaani rajiim. Yo niima, yo siɗɗo. Wurin mo yiɗii yo mo moolor noddinaandu. Muññotorɗaa Jooma yo ɓeydu yurmeende e giggol hakkunde maa e on julɗo mo weldirɗaa fii Alla. Kono yo mo wattan yiila, yo mo eto suɓa feewuɗo. Ka aljanna haasidi alaa, fena fenta e lorrindiro alaa, ton Ibuliisa alaa. Ɗum yo yonu ko anndine wondema ko seytaani woni e sowonsindema fii yo o bonnu hakkunde maa e on mo weldirɗaa fii Alla. Yooɓu muñal, ɗuɗɗinaa du'aa, sembaa dewal, ɗuɗɗin yurmeende e yaafuyee, hebulaa moose dagiiɗe. Joomi maa añii cergal, resindirɓe yo muññondir. Joomi maa jarriboto ma ka darndagol gomɗinal maa ngal. Ko o ɗaɓɓir maa ko muñal, yo resindirɓe tabintin pottal. Si hawre nden tiiɗii, tawi bee si woɓɓe faabi, yo ñeeñuɓe iw e gori ɗin ɗiɗi fotta moƴƴintina. Kono si arii haa ɓittii, tawi lorraaji ɗuuɗii, masiibo e nambaraaji huulii, haray lislaamu newnii, wonde yo sertire no moƴƴiri.